ko noon bandiraɓe on calminama on beltanama no fewi moƴƴere Allah e moɗon. En kewani wadde noon vidéo ji ko fate gueɗe baɗe ni kono noon ko hunde wande fayida jiiɗen ɗum tagui jiɗɗen rendude ɗum e bandiraɓe wasata won anduɓe kono wasata taw kadi wonɓe ganda ko ɗum kadi tagui men yidde wadde ɗum. So tawi ko pulara jeeyata ɗum arani noon ko yiyoɓe bindi e so tawi ko pulara jeeyata a nanata wolof walla nanta français walla ko wolof nanta nanta pular walla ko français nanta wolof nanta pular hono mbawata wadde ha pammina hoorema e wadde ko tradition walla mbiyen firo taw koye ɗemgal fo ina fire e ɗemgal gongal ngal wadde jaata ko Google sa yi Google bindata ko tradition gaddini nan dow ɗo nani e ɓe gaddi pol e français joni pularo heedi banggue nano français o heedi banggue ñaamo joni ɗemgal ngal ganduɗa ngal ko ngal heedata banggue nanoto ngal a anda ngal aɗa yiiɗi famde ɗum ngal heedat banggue ñaamo waɗum tagui joni pularo nanga banggue nano ma wor goɗɗo ni winda taw wona pularo adi arde taw ɗemgal gongal adi arde wadde so tawi a yiiɗi change a yiyani hen pularo a ñoƴƴat to pol o woni ɗo dow woni ɗo et ñoƴƴa nani gara hedde recherche ɗo joni binda ɗemgal ngal ganduɗa ngal tawa yiyani ɗum joni mbaɗen pol joni nayi ɓe gaddi nan dow ñoƴƴa hen joni ko pular ganduɗa aɗa yiiɗi windude hunde ɓe pirtama ɗum e français joni mbaɗen ni joni mbaɗen min joni ɓe mbi moi e wadde min e pular firti e français ko moi e joni so tawi ko wolof jiɗɗa wattude aɗa nani pular aɗa yiiɗi andude no ɗum wiyete e wolof a yahat ga to français o woni ga change ɗon woni wolof nan dow ɗo kono so tawi a yiyani ɗo wolof o aɗa yiiɗi yiilade ɗemgal ngal jiɗɗa ngal yiila foof ko ɗo garata binda ɗemgal ngal joni mbaɗen wolof joni ɓe gaddi wolof o nan dow e joni min o gonnoɗo ga en ittanomo kono joni ɓe batti ɗo man e wadde min e pular e firti ko man joni ɓe mbaɗi ɗum ɗo e so tawi noon a yi bindol banggue goɗɗo e wolof walla koye français a yiiɗi andude walla anglais aɗa yiiɗi andude no ɗum wiyete no ɗum firtirte e pular walla holno pirata ɗum e pular he joni garta banggue hedde pular o woni ɗo joni pular o woni ɗo joni bindol ngol koye français jiiɗa ngo a yiiɗi wattude ngol e pular pour ganda a winda ɗo français o ƴeewa français ay mbattamo ga ay nani woni ɓe bindi ɗo français woni français hetti ga e banggue ñaamo wolof hetti ga joni jiɗa andude ɗum koye pular a yahat ga mbatta ga e pular woni jiɗɗa polo nani mbaɗa ni pular joni gara ɗon binda e français holno ɗum wiyete e pular ko nande joni mbaɗen ga moi o nani ɓe bindi ɗo min ɓe bindi ga min so tawi joni a yi bindol banggue goɗɗo aɗa yiiɗi artirde ngol ɗo ha mbawa andude no ngol wiyete e pular taw koye ɗemgal gongal ɗum ne kadi ma en mbaɗ vidéo goɗɗo pour holno neɗɗo waɗata ha artirɗo bindol ngol yi banggue goɗɗo pour artir ɗum ɗo et wawa andude holno ngol wiyete e pular ɗum noon on beltanama on mbiyama yo mbaɗ abonné mbaɗon partagé inchallah ma en garte moɗon walla mamin garte moɗon.